batterie majunooɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois familles mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Bukari cottani kam jilli awdi probléme uji keewi a waɗi feere ma bonne ha Abdourahmane hiɓe ɗum joni noon Bukari est ce que enen ni tan keɓɗen jooɗoto galle tan goppen Abdourahmane homo waɗa ko weeli ɗum ara taw en saala omo haala ko weeli ɗum homo en waɗa kokkoliji ƴeeŋoye dow Bukari Amadou muñal wawi fof te ɗum ɗo hande ɗe dooleɗe Allah totti Abdourahmane e ɗe pistoleɗe Allah totti ɗum ko wawi ɗum tan ko muñal de ha hoy yi aɗante kam de en yakaltako ɗum eyi ala mbimi ha hoyde muñal kay waɗi ko dar ma wonde Allah gasni joni noon min jinnomi ɗo ƴetten feere wande hon yo Bukari mbaggen Abdourahmane jelten ɗum galle o jaaden mo ha ladde nder ladde ga a faami Bukari mbaren ɗum sen mbari ɗum ndonɗen ɗum futuru gadden ɗum nder jof nde gassen ha lugguel ubben ɗum gadden nayi ɗi jof dow mum Bukari homo yiyata ɗum walla homo tina ɗum hay goto andata ɗum wa ɗum ma ko woni Tajew na comme dañjo ko muusi kam ko musma sona oɗo Bukari hande kala ko wiyanimi tan ko jejjiɗo façon haala bon ko fof o wi kam yo ko ɓuri kam hen musde noon koye dow Farima wi kam ɗum Farima ne sengnoto kam ne jala ne ama ne welti defiram tan o fanno jono ko mbaɗɗa Fatima holko mbaɗemi piyamo ha cekki bonɗe ndondom he Fatima ko an waymudi hordote ma e doole ma ngoni andi ko kalantuma ay o galle sa dañani hen fulla e fayda ɓe jotto koye dow hoore ma heeɓe ngama min fo duuɓi ndesami ɗo en andi ko joƴƴinimi e o galle fullam e faydam so wonano ɗum tanno komi yalti galle walla ko beela fof ɓe mbaɗen par ce que ayi mi haalanma babou men wiya ko noon mayri de haɗa yimɓe mbiyata kural wari non non wiya ko sehil mum wari ɗum mi anda noon probléme gonɗo hakkude mon mais ɗum wari baba te laaɓani en ha joni min de ɗum kam sa jaɓni kam mbaɗen ɗum Amadou nde feere nde kalɗa ko nde feere bonde ɗum ɗo ɗum kala nde mbaɗɗen ɗum darga ɓesdo dar nawen bongol cohreteɗen mbeeje ƴeew ay warde neɗɗo ko ɗum dansé bonɗo woni hen ko wona ko ɗum mate anda o gendarmerie gonɗo Kirmassa a andano recherche mu en nombo way fort billahi kala nde mbaɗɗen ɗum de wono tan won 24 heures tawat koɓe mbaɗi recherche ɓe jeeta ɗum jaggueɗen cokeɗen hanti noon aduna men rewɗo bon ama ɗum wona feere wallahi ɗum wona feere ko jaɓanta ceemede sahna yawoma ene jalma ene jalkinma awa dañde fulla e hoorema Tajew wallahi arande min doolam keƴani Fatima min ala ko ƴewmin so wona Bukari min jimi ko Bukari miɗa haydara ko muusimo
a fotaani ƴeewde bukari ɓuri jaasi anani ko mbimami ko min Fatima nanam ngo tan heƴaande makko mi haalani ma ñaamam mi somi jooɗe makko fusa ɗo maaya kesi min miɗa wadde haydara ko muusi bukari sa mi waɗi ɗum fof ko bukari ƴewmi heen ko kanko ƴewmina jongo ma ka ceemeeɗo ko ceemeeɗo dañ fulla e fayda e hoore ma mbimami ko ɗum tan mbiyanmami noon ɗum kala ɗum waɗi siga jaggama han beddoyɗen kasu ɓeɗo deweje gufniɗe nder o galle ɓe peccidirat bagage o fof ɓe jeeya galle o Fatimata dogo hoto Côte d'Ivoire gongal ngal poolal tubak ngal jonggom on nene wuudo ko heddi ko rondo Fouta nde garteten tawata ko en kortima anduɗo galle o wonno an kam probléme ma tan eyyi no probléme keeci ma tan kaltan jaɓanima ɗum an min kam nden ndiga keɓatami ok mi ha joni mi jaaɓi par ce que hoore ma tan jeeta joni noon Boukary mbaɗen waɗi feere wonde si c'est pour Salim nda ko jaɓa bisimilla nodden Abdourahmane noon nodden yimɓe galle ɓe juɗɗinen Abdourahmane Boukary yonti kalen Abdourahmane noon en jiidamo haydara tous asko wawa en fof hay hawa Adam en jiida a faami kollen ɗum o jiida men haydara nden ma dañ gacce ma ustu ko waɗata ko ma andu ko yimɓe tan nawori ɗum te min Boukary hannde ɓuuri musogolngol Abdourahmane o galle ƴeew Abdourahmane adda min meɗe dañ 4 mois dañnoma yayam itti en totti Abdourahmane musini ay doole ɗe ponnomi ɗe dañ Abdourahmane ƴitti sukul nde ponnomi ay Abdourahmane waɗɗe sukul fof ɓanndu fof ha fotti somi ƴeewi Abdourahmane sagam tan hirsude ɗum billahi tawen tan neɗɗo Amadou an kam ek tagitade wawa suuɓ feere moƴƴere Ahmadou an Amadou ndeɗo feere ko hende ɓuuri ndende ƴiddenɗa wat bon Abdourahmane ɗum kokkanemo hay naada fokin ñande mbaɗɗen ɗum ñande hen darango ɓuurata dara Amadou so a yit feere moƴƴere wallahi yita en feere moƴƴere aya no ngel kulngel ma ndiga jiita ndiga nanta ndiga pamata wonno kulol wonema ƴeewa mimi yehi galle imam wawa haala ko Boukary maayi a wawata haala ko kay wallahi ko an boni peeje ya moƴƴi te min ko ɓuri kam hen muusi ko ɓuri kam hen tan muusi ƴew Boukary somo duhoyam walla mo wullayam walla mo haalami wonen haalaji ƴew yimi weltor ɓennamde fuu weltor ha mbami tan koro refi tan naatɗo e hooram tan mbaɗo no pali disma tan mimi anda fof ko bone woni mi famima ko yidde way noon jongo ma yidde ne muusi a yidde ƴettanma ha dow fanduma ha dow fiima e leydi yidde hanɗintuma yidde wonnanma ka wawa yidde ne muusi ne weeli tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe Abdourahmane Bébé, ça va? a fini Diallo Diallo jam ɓol fini Abdourahmane pulaar de wonko hayri pulaar wi ñebbe ko jiiɗi ko fof jiidoɗe denarol ɓuuri jiiɗ te noon Abdourahmane ɗemngal e ɗakkude e ñiir heɓe ɓuuri ɓaddodir hoɗorde kono saha fof ɓe kawtodir kono jam lomto ɗon Abdourahmane min enen hannde hakkunde men haɗa andi kala ko probléme wawi mawnu min e makam en potani majjodir mataw kay ka o seyɗane régime biyeteɗo Ahmadou on kay siko neɗɗo ana wara so neɗɗo ana liggo so neɗɗo ana weddoyo ko on foti waɗede Allah itta heñere mum saabu kay fuusi wuro ngo aɗa andi gongol ona gon kay joni noon Abdourahmane mawno min ha andi cohlu ko gartira hakkille ma mbatta hakkille Boukary mingel ma ganda alama jogi sono a Abdourahmane kalami ko de gonga wallahi haɗa andi gonga haɗen fucciti guette tan noon hoto jamma ma wayi hay koto leɗɗe ɗe ana jogui joom ko namna leɗɗe Boukary hina mi laaɓide kam ɗe balɗe kam machallah meɗen Sofia jaɓi de o ala ko sadi o ala ko sadi wallahi meɗen kam wam temtono yaraleje baɗɗe fayida Boukary koye mawno noon ɓuridi ɗum
worɓe so ngay si tonggidama tan ko geloji tan no tonggidama tan dorde yadde banna mi salmintama ni banna hande oɗo saaha kala caɗele ɗe gurmi adunam banda ko an fawimi ɗum a lebti kam a lori kam sinno wonano ko kalduɗa e kisma ha arte gurnamam ko min gurnamam herƴirtani hande oɗo saka gurnamam foof min herƴi banna mi yarlata kom mi yafata kom ha ila yawmi dina banna a lebti kam a lori kam mi salmintama ni sabu mbeɗen nafa haaldude ma mi yiɗa sahay haaldude ma an so Abdourahmane arema wiide yinma ngam dewgal a wawa salade kono wonna ka salte jaɓɗa naɗɗa henen an ko tagma wonde bonɗo min sa yi jammi yidde ko weli Abdourahmane tan tagi kono so wona ɗum aɗa mi jaɓatano Abdourahmane aɗa andi noon wonko ganduɗa ko kadi ɗum yonti te kadi wonko ganduɗa ko ɗum majjirani em Bukari min gilma nani ɗo hande Allah waɗi ko onon gonde galle te a majjani gila Côte d'Ivoire o sewo sewo dum gondumi Fatimata jamma fof ko lowande tuccet si ɓooyi kore gasat te meɗen hurtin ɗo ndi ponkolde ne ganduɗa koni poids lourd min komi poids léger so mi dañani renfort mi suurito gongolona goo suurtanma Bukari e ko suurtanma eyo oɗo haɗandi ne wayi ni won ponkol e min ɗo ɗo tolnima han mi wawana ɗum hay tus ko sutoro Allah tan woni ɗo joni noon Abdourahmane walla Bukari min gelma e leɗɗe he mbiɗa walla Bukari min gelma okka ɗum e leɗɗe he hay so tawi tan kaase nayyi kayne daña ko sohrode ndi ponkolde belma jam woni galle he Abdourahmane kala no mbawɗa waɗ ya jool ko jaɓa yo Allah okkum wurde ha kaɓana hoorema tinno okkame leɗɗe he minne mi daña ko suurori so wona ɗum mi suurito haɗen ɗo tolnim kam kore kam ko vite koko gasi ɗum kam aɗa andi en cooɗo nderta ɗum tan cohla ɗum tan cohlima Abdourahmane wallam hen sababu Fatimata Seydi Diallo fele heɓe garñe wa seɗɗa ɓinguel dimel ñaaɗiyeɓe gorko pullom ñande kala wawa goor wallahi sa waɗi ɗum billi aljanna ma adon darima ka Abdourahmane laaɓi reedu wallahi o laaɓi reedu ma halla moyne kosam ndima an bordel o mata nefata an a nefata joom galla mi wonda e mum gonda e mum ɓanduma dogata e ɗum si a yan noon ko hande gandum ka hypocrite mawɗo an jeewo an pour que ane garmi haalandem dewgalam mine Abdourahmane de ko an idi nanudemi hen ko an idi jabde gara ɗo hande mbiyami foti nande dewgal ngal a yan noon kelle ma gamata hoɗi Sofia he so wiya ƴettu jungo ma nanna e jeygol ma wat ɗum ka mawɗo kellifaɗa ha nga ka jinnaɗo aɗa andi ko mbiɗa innode haydara mi andano yidde joom gallem taki mbidema noon an caloɗa haydara heɓanimi ka debbo mawɗo kellifaɗo kala ko umme hunukuma ene weela te jee wortoñam ɗo tawɗa kam mbiɗa darimi haaldanima wortoñam mbiɗa mooli Allah ay ñalawmaji noon nane nder ñalawmaji cukalel biyanogel noon foof sikkata ko janggo woni julde kono ko woni yesso daɗani guite muɗon ala fulla ala fayida min toñata tawa kam ɗo mbeɗa dari aɗa haalde yam min hutadema uureki lekki ki ari am ani Bukari ɗe leɗɗe moƴƴi oɗor Bukari haɗa ko kalnanma ay ɗum so ɗum gasi woto kosngal ma wonto ar haala haade leɗɗe anani kalmi ko yi wadde wona heɗ kedde Bukari anani kalmi ko anani kalmi ko adduñ mi nani kay adduñ ƴeewa noon an Abdourahmane korɗo tan lowngel ha ngel heewa kono Abdourahmane ko an maayi ɓerde ka jawɗum addu ala wadde noon ƴeeje bon Abdourahmane ɗe wallahi min andi koɗe jarata ɗe koɗe moƴƴe machallah haɗa andi kay ɓaɗi andi reɗi han gasi wallahi ja Allah de jogui jobdi moƴƴiri Abdourahmane ɗam yo Allah yoɓmo jobdi moƴƴiri aɗa andi kalnatmami noon ko heddi koye leɗɗe he moɓtu ɗum moɓtal tiiɗuga moɓtu ha moƴƴe de woto hay goto seedoy nani leɗɗe men ka nani koɗe moƴƴe wallahi jarama jam wallahi kin he Abdourahmane moɓtu heddi ko ɗon moɓtude woto hay goto
Hudu ma mo tale. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi wajo wonde. Rasulullah tallahu la ari. Hande tan non jirgitto, hande dajjitto, hande kam hay daro yabata inshallah. Rasulullah. Wallahi hande alhamdulillah. Bandam gila. Jongo mila. Jongo mila. Mbar hay ndeg jaka nemdi. buga ɗum ko an Min kay. buga an ka kangal walla an holko naatema buga an a woɓata a wuttata seeɗa ala ka heddiranima hannde ala ka wiyanima mi haala noon ara haala ɗum e dow fatima buga an ko woni holko mbanmami te anda hay haala no yaari jettoɗa te mbaɗa murtes ko kanko woni e gonga ɗum so pawɗa ɗum Jongo. Il faut que non paama. Ay min ɗo gonmi ɗo mbeɗa wonde probléme cuuɗiiɗo aɗa anndi hakkilla mo heen sahaaji hembo wilo hembo majja hakkille wono majja seeɗa heen sahaaji daal te aɗa anndi min koye nder heeñere ma he mbaala hin Fatima Amadou ya ko encore aw ko putin teddu ko woni min ñande fof mi soodɗo caleçon ngaji lewru fof 12 heures somi waɗi ɗo itton gujjon naw noon worɓe mon wadde worɓe mon ɓe ngala cogga caleçon walla Amadou minen tan wondo e galle bugani goto wondo e galle ko min goto won guppoɗo e galle Abdourahmane ala e galle ko min tusra fo to mi de moodi Allah jogin boko sujam ko woni Fatima gacce nguyko gorko ma gujjo ande ka gujjo minen kay Fatima mi yiɗa yo kam minen te mbima ko mawɗa fof mbaɗa te mi moodi ma Allah an Amadou aɗa yiɗi bone trop Amadou komi gaɗɗo liirim comcame dow suturo mbeɗa yakati lawla min ko caleçon caleçon ngaji namdi ma mi namtomi caleçon noon Fatima wona haydara wona yi eyyi wona fuɗɗima de min tawi waɗanma Allah so aɗa sengtumi canga e leydi nena wonta dancude cuuñagal ma kala ko hunde waawi wul noon e ko coow waawi heew ha mbaɗmi déréglé ha kaalmi komi fota en haala ngannda ko hakkillam toki ɗum il faut que paama ɗum an joom hakkille o jongo aɗa anndi naane nder haala he sa siftiri mi yehi boom happabbi mami ɗon mbimami aɗa wayno poolal tubaka yeyde ha ɗum yewtide so min seddi seeɗa kono poolal tubaka boom ala ko woni hen ɗum kam haydara ko woni hen waɗa siftiri no mbiruɗa ham noon nde eyi kono hakkille o jahnoɗo de corki jam mi andi no kalata nde a wondani sago ma ko kalta ko a yiyani haydara wallahi te ɗum ɗo ala ko wawi wonde sona liggey ko liggey tan wawi waddema ni ni tan batto joni noon Fatima hala ko woni Fatima ko cengmi ko fof e affaire caleçon ngaji gujje ɗi mais Fatima min ma weltini quoi par ce que hakkude ma e jonggom ɗon jaɓɓuɗa a yaɓɓa ɗon hattidde billahi wallahi talla enen gondi hen 100% woto woppu lawol ngol de hay debbo goto fotani mi yawade te noon Fatima aɗa andi galle men o bone ari hen tan koɗe jannoɓe gaari naate hen mais enen koye jaam gonno ɗen wallahi koye jaam gurno ɗen kono guila jannoɓe gaari naati ɗo tan jiiɓodiren ha enen fof kaga ɗen mais an ka neɗɗo moƴƴo ta finde pale Amadou oppam tutteranke accu ƴatto mi anda tawa gasni haalde kana kam wayi non wat ƴatto en France mimi ƴattanima ɗum ko haalanima gonga mi ari mi liiri hen haala kam haala caleçon jomi wayi yaade kalan mami ko haala jonggo walla suusa jonggom ka kulla ɗum te noon kala ko junngo wawi wadde ma junngo ittu ɗum ngandum jonggom pular kam ɓooyi ɗum haala kala junngo waɗi junngo ettu wallahi pular ɓooyi ɗum haala te ko gonga de ko gonga celluɗo de kemi andina hakkillam o ni no yahrata wasani ko rewi ɗon wallahi kono min ko hakkille o kala komo wawi yah heeñaram il faut que gandano ko an woni sehilam min koye heeñaram he mbaalata mi ñalla heeñere ma min kono an woni jeyaram wallahi an woni mum kam wallahi noddam assalamu bannam giɗa min kam mi andi ɗum a wonande sago ma har miji Akayayi. wallahi jongo moyo sehilam wallahi ka banda wallahi sa walani heeñaram he ala ko walatto la haali kam a paɗi joni moƴƴi kono nanguɗo
jangguɗa E o- jogo fulla ma Oppam. jogoɗa fayida ma a faami an e Soufiane mbatta ɗum vraiment ko hunde moƴƴere ƴeew Fatima haala Amadou oppam. an Fatima merde waay an min mi haalan han kam yeeyi affaire an way goo ay mi hulanima de mi haalnete mi hulanima ɗum kalna ɗum ko nafatma sa wawi jagga mbimami ko sa wawa goppa Min de Amadou nani kam. Amadou an mo gonduɗa e nder galle. Amadou hande sa ari a haalde yam jango sa jodde jeewo kalani jango sa jodde jongo ma kala ɗo lowa bukani Amadou an mo gonduɗa. Amadou attiri hakkille ma o. Amadou gallo fof anen jiiba ɗum aɗa jiiba ɗum aɗa jiiba ɗum. Min noon ko min heddamma. Min wona on. Min an kadi ko jiibete kam an kadi gasi a lagge. Min de yaddanna bone Amadou. En haala kam haala kaliso ngaji. Wala hawla wala quwwata. Min dani min. 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe kono ni zéro haydara tati lardi Bukar haalnam so tawi a sellani so tawi rafi ko naate ma yimɓe ganda mais ni min wawa wurdude ni de Kalas. Onon kam jongom onon kam. Est ce que onon kam ça va? Onon kam onon gartire hakkillaji mon isabu Allah. An neɗɗo rimɗat. Neɗɗo dema ñade heyɗi yo andu feeri haar. An walla yejjit an hay ndungu c'est que toɓi ha gel ngata mere ha ndungu silti ɗo. Est ce que ƴiwol ɗe poti ndiya? Heɗe poti ndiya? namdi ma Wona waɗi ko ƴiwol toɓaɗe ha heew waɗi toɓaɗe seeɗa waɗi yarleeji waɗi bom ƴiwaɗe tawa toɓani an aduna ko noon way woro Bukari. ko onon kuuñ hoto waɗam comparé e toɓo walla e ilam min komi neɗɗo komi ime anani ko jinmi ko a tottatam ɗum hattima a wayi ɗum addi kam ɗo e galle he so wonano ɗum a yira kam ɗo de hono mbawɗon wurdiri e ɓeeɗo formation ji banduji wonɓe nder galle mon mawnirade acci miñirade jet ha para an jeewo jaaɗa hen fese andi ko gandintuma ay min mi wona guiƴi sakata darnoɗo ɗo haalna kam affaire aji ma bolle puyɗe anani ko mbimami ko jeewo mbimami affaire o yodani fewani est ce que onon kon julɓe fese andi ko gandintuma min mi wona guiƴi manda ko mbaɗa ɗum ni colel ɓorel koni daroɗa yeesa mbaɗa haalna kam ɗi haalaji anani ko mbimami ko mi wona guiƴi de jeewo aɗa andi legal ngal kala probléme baddo hen min fes mbami dara hen fese anane haaki mbiyaɗa lijjide probléme aji galle amen ana ɓuura bondinede e joni onon joni cikku ɗon gorko kam ko ɗum machine unowo tan jortina toon gawri ɓoƴƴa bouton tan waɗa wurr tan ha ɗo waɗa cogol ɗakkadi ñifa tan ñande fof toujours wawa wonde ƴeew innam aade wona machine waɗi ko tew waɗi ƴeɗi waɗi ƴiiƴam waɗi ko waktuji ɗi foti fofto te ko wawi ko hande wawata ɗum jangga ko wawi ko jangga wawata ɗum ɓaawa jangga onon gaare ndimɗe jeew heɗo onon galle mon ene heewi probléme min nak komi mbima komi petit frère ma il faut komi kalduma gonga he e ɗum ko gonga sa dañi gonga mo kalɗa nanga ɗum ay min mi wona guiƴi anani ko mbimami ko te gueɗel keddigel ngel gummoɗa yeesam e jeew affaire o yoɗani fewani dasna joom suudu mawne ɗum wawa wonde kasuma yeesam mbimami an ko hemma bonnadegal ma nidigal noon ko ɗo haɗata hande ko uma yeesam wayo wona on kaldani woyo parce que joni wi kono wajo yimɓe galle amen a suwa ɗum ine taw sinno ko wuli ɓuɓata ɓuyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli ɓuɓata mbiɗa an ko ni tan ko ni tan gurdata de wi anem wurdude ni yo wasde ni wurdu yo ko onon poti rimɗude oɗo waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbandi jitene e sini ñamde Bukan Jumara? Wallahi ko Abdourahmane woni rawandu ɓaleeri o baja ko huɗa kuɗɗi rawandu sayi ƴeewe tan de o fiitan Allah ɗum ndiyam bolam ɓoccilam waɗa nimɓe
kami ande ɗum kam hunde waɗani effet waɗani hay tous moƴƴi hay waɗani waɗaka baɗ kono wallahi hal Allah yola guete ma ha moƴƴi ha Abdourahmane ko an boni wallahi ko an huuɗa Allah Abdourahmane ko an ɓaɗi hilñitode Abdourahmane an hoto pawɗal ngal ɓalayegal ɓernde ngal cokotagal an min woppa ha min wonɓe takko yimɓe fof mi ara mi haalanma ñabba mi haalanma caɗela wima okkam likki jaaha totta mi ofɗe bolle pooyi hey an o cokum woni bugari an kay ɓuuri andok cowo woni Abdourahmane mi toroma neɗɗo ala tottami son o ɗe bolle puuri puƴani mi yara ha reedam wattu folko ko jakornomi ko ƴewnanomi fof hande hay yaral mi dañani ja joni ɗum jaɓatami rokkam lekki mi itta lekki mi wiyanma ɗum jaɓatami hoki lekki dokkuɗami Abdourahmane wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami machallah oɗo ɓoya tan o ƴattale afam bajjilam gotel machallah afama komi anda ko fof kanko jontade de ayi o de morani ko bammum arti hono bammo o banano wano ni on atta bammo o kay atti ko minen kam mbiyata ay Fatima wala ko barke bammo ko hirnani dawani yakana nokku ko baafe nder galle tan Allah fayoyam tan kala mbiyam nande bammo o ƴeewa karta ko bammo ko hirnani dawani hay l'argent makko pose ko min ittam tottam il fait quoi rien zéro yalo ken so wabini be ha joni ngodi mi anda de goddo ko de mais ko gondim ko jogim ko ni han way te ɓuuri bonde aduna fof ɓe dow lesso zéro yara lum ko mbiɗa ko lumo cilon zéro ayi indeji ɓoccone autisme ɗi so ngabbe dow lesso ko noon way zéro Fatima an ɓuuri ƴewtan ɓoccode autrice no way fodde ni zéro min tan andi no nguurdami suura so andi ko nguurda suuma ko noon tan toon tan mayata nguurdam bonnam neɗo wuura an tan andi ko muusma e suuma debbo desar dewgal mo tan koma muñe tan ma muñe toon tan mayam de mi andi ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Abdourahmane en tant que Boukari min guelma toroma leɗɗel ina joguindi ponkoli ko ƴiwnatnomi ko hay yaral mi dañani hay tous Abdourahmane tottani Boukari woto waram haala min ko mbano ko waɗi ɗum okkam lekki mi okkima lekki ɗum mbano Allah kam woni wona ɗum kam mbiyatami okki kam lekki ɗum kono ɗum Allah hokkuɗami lekki an Abdourahmane an birema Boukari woto waram haala Boukari anani kalmi ko woto waram haala Boukari lekki ne wawi taw ko barki wori mbiɗam eyyi an kam Abdourahmane est ce que ça va an min mbiyata lekki ko mbakki waɗi hen wayrani wona yari waɗani hay effet koki mbarki wari on Abdourahmane a toñi kam de wallahi a toñi kam billahi Abdourahmane a toñi kam Boukari mi ñamanmo ɗo de Abdourahmane ko an ɓalwi hilñitode Abdourahmane ko an ɓalwi heeñere boni wallahi ngal cokotagal ma bon yaltu guiɗom ñamanema ɗum de mbawanɗa Boukari min eyyi fokita yo Allah yul guete maɗe Abdourahmane ya Allah konta lekkam ki jogoto rewɓe maɓe ma laaɓ an ɓuurano ko ndiyam cokkanma hen ha heewi mbiyanma ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso betake fudo wada gaw wada sammere muñandire
mondiren yo sino kuli bubata